Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En ngarti e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo men Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Eɗen kaalanno e aljuma ɓennuɗo ko faati e asakal, asakal dammuwol, walla mbiyen. Haa jooni ko heen jokketen, inchallah. Hannde puɗɗortoɗen ko haalde ko faati e yimɓe rennduɓe jawdi, rennduɓe, eywa, ndammiri, asakal muɗum en. Eyi, yimɓe ɓe ngannduɗaa eɓe ndenndi ndammiri maɓɓe, ɓe asakal maɓɓe wayi hono asakal jeyal neɗɗo gooto ni. So a nanii ɗum, eywa, ko to bannge sifa ko yaltinte asakal to. Dammuwol gootol ina yalta heen. Ɗoon haa wona 120 fof ko gootol yaltata heen. So woni 121, ɗiɗi puɗɗotoo yaltude. So tawii noon ko ɓe tato, gooto fof ne jogii 40 dammuwol. So tawii gooto fof ko bannge muɗum wonnoo, gooto fof yaltinan dammuwol asakal. Kono so ɓe ndenndini, wonata ko 140. Ɗo ko dammuwol gootol yaltata heen. So dammuwol gootol yalti heen, hankadi gooto fof ko tataɓal dammuwol waɗɗotoo ɗum. Aha. Kala mo dammuwol muɗum ƴetta heen, heddiiɓe ɓe nduttan joomum fodde tataɓal dammuwol. Wadde ɗo denndal maɓɓe, eywa, woni maslaha hoyfinde asakal wonande ɓe kamɓe. Hay so tawi wonaa maslaha wonande miskineeɓe jaggooɓe asakal ngal kam. Eyi. Ne waɗi heen sifa goɗɗo. On, eywa, waylan sifo, surtout noon ko wayno gelooɗi. Eyi. Gelooɗi jooni, so tawi gooto fof ne jogii heen, yimɓe ɗiɗo, misal, gooto fof ne jogii 36 ngelooba. Hankadi ko ngelooba woota, eywa, ngaari ngelooba colngol haa futti yaltinte asakal. Eyi, wayno ko waɗi duuɓi 2. Eywa. So tawi noon ɓe ceerti, gooto fof woni bannge mum, gooto fof yaltinte heen, eywa, ko ngelooba njarla ba ngannduɗaa, aɗa waawi wiide timmi duuɓi 3. Eyi, ɗo jooni so ɓe ndenndi ko gooto yaltinte. Kono noon, so tawi ɓe ceertiino, gooto fof yaltinan gootol. Eyi, ɗo haa jooni kadi ko maslaha wonande ɓe. So tawi noon kadi, kala gooto e maɓɓe ne jogii 100 e dammuwol gootol. 100 e dammuwol gootol. Kala gooto heen, so tawi ko bannge no, ko dammuwol gootol yaltinta. Eyi, sabu tuggi 40 haa 120 ko dammuwol gootol. Eyi, so tawi gooto fof heen ne jogii 100 e dammuwol gootol. Eywa, so woni no bannge mum ko dammuwol gootol yaltinta. Kono so ɓe ndenndini, hankadi ko tati yaltinte. Sabu en mbino 200 e dammuwol tuggude ɗo. So woni 200, ko dammuɗi ɗiɗi. Kono so woni 200 e dammuwol gootol tan, hankadi ko tati yaltinte. Ɗo haa wona 399. Eyi, wadde so ɓe ndenndini ɗo, ko ɓe ndenndi ɗo ko woni 202. Hankadi ko tati yaltinte. Hankadi ko renndugol maɓɓe ɗo, koko ɓeydi hebbinde ko ɓe njaltinta ko. Eyi. So tawi gooto fof ko bannge mum wonno, gooto fof ko dammuwol yaltinta. Kono ɗo jooni ko ɓe ndenndi kamɓe ɗiɗo ko, gooto fof heɓi 100 e dammuwol, woni 202. Hankadi ko dammuɗi tati yaltinte. Hankadi gooto fof ne wayno yaltinan dammuwol e feccere. Eyi, ɗo jooni ko maslaha wonande miskineeɓe, eywa, totteteeɓe asakal ngal. Eyi, ɗo jooni ne waɗi sarɗiyeeji ɗi ngannduɗaa ko ɗum woni ko yimɓe ɓe ndenndirta haa hankadi ñaawoore jeyal gootal ñaawee e maɓɓe. Eyi. Ina yaha haa sarɗiyeeji tati. Gaɗiiɗo woni taw gooto fof ina tini renndugol ngol, ina anniyii renndude. Eɗen kaaldi, eɗen ndenndina jawdi men. Aha. Taw wonaa tan min mbiɗa totti gaynaako jawdam, omo renndini ɗum e jawdi ma. Min mi tinaani ndeke, Enen ndenndini, alaa. Taw miin o mbiɗa anniyi renndinde, eey. Mbiɗa tini ɗum, mbiɗa anniyi ɗum, anne kadi ko noon. Eey, ko ma a wona ni. Saɗa ɗimmo o, taw gooto fof kadi asakal ne waɗɗi e mum. Gooto fof ne timmini, so tawi ko jawdi e beyi e baali wonno, gooto fof ne timmini 40, asakal ne waɗɗi e mum. Eey. Kono noon so tawi noon, aan o a heɓi 100, asakal ne waɗɗi ma. Miin o noon ko 30 jogiimi. Eywa, sen ndenndini ɗoon ko aan tan askata, miin mi askata. Aha. Ko ma taw jooni min mbiɗa jogii 40 fayi dow. Asakal ne waɗɗe am déjà. Hannde ne waɗɗe ma, walla so tawi ken tato, walla ken nayo. No mbaɗta ni, walla ken joyo. Gooto fof asakal ne waɗɗi ɗum. Ɓe asakal waɗɗi ɓe ko ɓeen hankadi ndenndata ñaawe ñaawoore jeyal gootal. Kono so tawi tan won heen mo asakal waɗɗaaki, on o limtetaake heen, on alaa heen. Eey. Eywa. Hono noon kadi, taw ñaawooje baɗɗotooɗe dow gaskoowo, taw joomum ko juulɗo, ko dimo mo halfaaka, taw kañum halfi hoore mum. Aha. Taw hitaande nde ne timmi kadi. Aha. Eey. Eey. Ko hono noon kadi, tataɓo o woni, taw eɓe ndenndi ɗee ɗoo geɗe joyi. Ko adii ko fof, kanƴe durdata. Kanƴe ndenndi to ɗi durata. Eey, walla so tawii koko jaamnetee, koko soodantee rakkal en, ɗeen geɗe ne ñammine. Eywa, kanƴe ngondi nokku gooto. Eey, so tawii ko nehooɓe baali en, ina mbaɗi mbaar baali maɓɓe walla galle gooto, en mbaɗi heen élevage maɓɓe. Eywa, so ko nayi, so ko gelooɗi, so ko baali, ɓe ndenndini heen, kanƴe ñaamdata. Eey, kanƴe ñaamdata laaw gooto, taw wonaa gooto fof kadi ko bannge mum ñamminta jawdi mum, alaa. Taw kanƴe ñaamdata, kanƴe ndenndi to ɗi ndurata. So tawii ko ladde, kanƴe ngaynetee e ladde wootere, ko heen ɗi ndurata. Eey. O woni sarɗi gadiiɗo o. Eey. Hay so ko so hiiri, kanƴe ndurdata, so hiiri, eywa, gooto fof joftoyo galle muɗum. Hay so tawii ɗi mbaaldataa, gooto fof joftoyan galle muɗum. Eey. Kono so tawii tan kanƴe ñallitta, hankadi ine teske. Sarɗi ɗimmo o woni kanƴe ndenndi ndiyam to ɗi njarata. Eey. Taw wonaa gooto fof yarnata jawdi mum bannge. Oo ɗoo ko woyndu mum jogii, so artii galle mum heen yarnata. Oya noon won to yahan forage to sooda, yarna toon jawdi mum. Alaa. Taw kanƴe fof ndenndi to ɗi njarata. Eey. So ko beeli ɗi njarata, walla so ko woyndu, so ko waawi wonde fof, taw kanƴe ndenndi. Eywa. Tataɓo o woni taw kanƴe mbaaldata kadi. Hay to en mbiino kanƴe ndenndi to ɗi ndurdata. Kono eey, hay so wonaa ɗum, ɓay kanƴe kadi, so tawii kanƴe mbaaldata, nokku gooto ɗi mbaaldata, eɗi njarda, eɗi ñaamda. Hay so ɗi ñallitta, kono eɗi mbaalda, ɗo kadi ine teske. Nayaɓo o woni kanƴe ndenndi gaynaako. Foti ko gaynaako gooto ƴetta, walla hay so ko aynaaɓe nayo walla njoyo. Kono noon, kamɓe ngaynitta. Aha, kamɓe ndenndi aynaaɓe. Eywa, hay so tawii ko ɓe njoyo, kamɓe njobdata ɓe. Kamɓe njaadata, aynaaɓe njaadata, ine ayni laawol gootol. Ɗo kadi ine teske heen. Taw wonaa gooto fof e gaynaako muɗum, so aynaaɓe ndawii tan, kawroyi ladde ndennda, njaadina jawdi mum, njarda, ñaamda, alaa. Taw aynaaɓe ko kamɓe ndenndi ɗum. Eywa. Joyoɓo o woni, eywa, kamɓe ndenndi kalhaldi. Kalhaldi ndi ɗo, eywa, ine yaha e baali goɗɗi ɗi. Baali ɗiɗa, kalhaldi ndiɗa ene yaha e baali ɗi ga, walla taw kanƴe ndenndi kalhaldi wootiri ni. Taw kadi ko yamiroore maɓɓe. Eey, taw wonaa tan jawdi am mi totti gaynaako tan, omo renndini e jawdi ma, kalhaldi am ndi ne yaha to baali ma ɗi, taw min mi tinaani, alaa. Ɗo taw ko yamiroore maɓɓe, taw eɓe tini ɗum. Aha. Eey. Ɗo so tawi ɗiɗo sarɗiyeeji ndenndi, hankadi ko ñaawoore jeyal gootal. So asakal timmi heen, koko limdetee kañum fof waɗee jawdi wootiri. Aha. So tawi ko mbaar baali, eɗen jogii mbaar meɗen baali dow galle men to. Eyyo, dow étage men. Aɗa jogii joyi. Min mi jogii, aɗa jogii 40, min mbiɗa jogii 50. Eɗen ndenndini. Hankadi so asakal yonti, en fof renndinte lime. So limaama hankadi ko gooto yaltinte, jawdi wootiri yaltinte heen, walla so ko mbaalu wooturu. Eey. Ɗo noon so tawi nanngoowo asakal won garoowo ne nannga, kala mo nanngi e jawdi muɗum, keddiiɗo o ruttan joomum tan. Eey. Kono noon kadi asakal sene nannge, nanngetaake e jawdi ɓurndi foorde ndi. Alaa. So tawi won hettinaaɓe heen, sariyankooɓe, so ɓe ngarii, ɓe ndaarata ko ɓuri yooɗde, ko ɓuri jawdi ɓurndi moƴƴude, walla raasuuji ɓurɗi moƴƴude heen, eɓe njagga, alaa. Ɓe ndaarata kadi e ko ɓuri jaasde ko, ɓe njagga, alaa. Ɓe ndaaran e ko hakindii ko. Aha, ko ɗum jaggetee asakal. So tawi ko aan yaltinanta hoore ma asakal, a ndaaran e ko hakindii ko, jaltina heen asakal. Eey, a wiyaaka ya yaltin ko ɓuri foorde e jawdi ma, a wiyaaka ya yaltin e ko ɓuri jaasde heen. Aha. Eey. Eywa. So tawii noon ko nokkuuji ɗi ngannduɗaa ko sariya waɗi arooɓe jaggude asakal, kamɓe ñaawata. Taw noon ko enen ngardini ɓe de. Eey. Eɗen mbela kamɓe ngardi en, qaadi meɗen nana ɗo, kanko woni ñaawoowo men, walla so ko almaami men, kanko teskonto en asakal men, kanko kalkilta, kanko aranta, walla kanko nelata yimɓe ne ngara ne jagga. Ko nde ɓe ngarata nde, nde ɓe ngari nde ko ndeen waɗɗi. Ɗo, eywo, ko ma joomum ara, nde hankadi waɗɗo, nde hankadi sella. Sa aski ko adii ɗum, so ari kadi haa jooni o yaltinat. Eey. Tawnoo wonaa yimɓe ne ngimmi tan ne ngare galleeji, e gure meɗen, e mbiyen jaltine asakal. Alaa, wonaa ni. Taw ko ñaawoowo meɗen, enen mbaɗi ñaawoowo, eɗen mbela mo, omo woni qaadi men, walla omo woni almaami men, walla omo woni ceerno men. Aha, walla omo sinci wuro makko, omo ñaawa heen sariya. Ɗo kam kala garɗo e wuro he jippi heen, hoɗi heen, jaggi heen galle, oɗo hankadi, eywa, ko ñaawete e wuro he ko, ko ɗum ñaawete e ma. So tawi ko ni, ko ma joomum ara, nde waɗɗo. Sa yaltini ko adii joomum ne ara, so ari kadi haa jooni jaggat. Eey. So tawi noon ko kanko woni o araani, a hitaande nde fawi, haa ɓenni, o araani, a yaltini, hankadi so arti kadi haa jooni o jaggata goɗɗum. Aha, sa yaltini, hankadi ko kanko waɗi. Eey. Eey. Ko hono noon kadi, asakal waɗɗiima, jawdi timmi, asakal yaltinaaka taw joom jawdi maayi. Eywa, timmi noon. So tawi ko ɓuri heewde e gure men jooni, alaa garoowo nanngude asakal, ko joomum yaltinta. Ɗo hade roneede ko ma asakal ngal yaltine haa gasa, nde rone. Eey, so tawi noon hitaande nde ne manki, hay so ko ñalawma walla balɗe ɗiɗi, joomum maayi, asakal yaltintaake heen. Hankadi ko ronooɓe, ko hay so tawi ɓe cuwaa ronde taw. Eey, suwaa roneede, kono nde o maayi nde, taw hitaande nde ko askunoo rawane, hay ko hitaande nde manki balɗe 3 walla yontere walla lewru, hankadi asketaake. Hankadi ko ronooɓe, ko ɓeen teskoto e jawdi muɗum, sene ndona, sene ngaska, askoya heen. Aha. Eey. So tawi ko gure ne mbiɗen won arooɓe jaggude, hay so timmi hitaande, kono garoowo araani taw, haa jooni yaltintaake heen. So tawi noon garoowo ari, hade jaggude o maayi, walla alaa garoowo jaggude asakal, hitaande nde timmi, hade makko askude o maayi, hankadi yaltinte e hoore jawdi he, ɗo koye ra'su maal yaltete. Eey, hoore jawdi he heen asakal ngal yaltinte haa gasa. Eywa, fuɗɗo e huccaneede, wiyeede wasiyaaji makko ina jaltine e tataɓal walla ko nanndi heen. Hankadi ñaawoore muɗum ko bannge. Eey. Eywa. Hay so tawi noon askaaka tawo, no mbiyatnoomi, ronaaka tawo, miiras waɗaaka tawo, kono o maayi. Nde o maayi nde, donoowo, eywa, hade miiras o waɗeede, taw omo foti askude, omo foti teskaade ɗum. Kono so tawi noon ko caggal muɗum aroyi, maana caggal muɗum ronoya, ɗo o teskoto jawdi ndi, sabu gila oya maayi, eywa, jinnaaɗo o maayi, so tawi ko jinnaaɗo wonno mo ronata, ko gila ndeen jeyal ngal arti e juuɗe makko. Gila ndeen, ɓay on askata hankadi ko kanko askata, gila ndeen hankadi teskete koye jeyal makko. Eey, hay so tawi o anndaa ko no foti o jeyatno e ko nanndi heen, ko caggal muɗum, walla ko ma woni hitaande nde, nde wonno nokku hannde ko ɓuri heewde e famiiji, eywa, joom galle ne maaya, jooɗo haa wona hitaande walla duuɓi 2 woɓɓe, walla lebbi 8 en, 10 en, ɓe puɗɗo ronde. Kono ɗo o teskoto asakal muɗum. Aha. Hay so tawi o askiino caggal mum, kono noon ko ma woni hitaande nde puɗɗi ronde, ɗo so o roni, o teskoto. O lima ɗum e asakal ɓenndugal ngal, o yaltina, sabu o jeyi ɗum gila. Aha. Eey. Eywa. So tawi noon ko kirtuɗo e jawdi makko he, timmi asakal walla e timmi asakal, hitaande timmi, kono jaggoowo suwa arde. Kanko noon omo hatujini heen. Omo yiɗi hirsude jammbol o ñaama. Taw wonaa noon ngam dogde asakal o waɗiri ɗum. Alaa. Ko 200 e dammuwol o jogii. Aɗa anndi ɗo jooni ko ɗiɗi yaltinte heen. Eywa. Hitaande timmi, garoowo o suwa arde, walla ne ara, suwa yettaade. O hirsi heen dammuwol. Eey, o jooni so aroyi kadi ko gooto jaggete, sabu ko 200, 200 ko dammuwol gootol yaltinte heen. Eywa, hade yaltine ɗiɗi ne nawe, kanko o hirsi gooto, o ñaami, o aski gooto. Ɗo, so tawi o muuyi heen ko dogde asakal, ko ɗiɗi jaggete. Aha. Eyi. Walla ko jeyɗo heen gooto. Haa jooni o askat ɗum, teskete. Eyi. Kala no waawi waade fof. Ɓay tan timmi hitaande. Eyi. Hankadi asakal ngal teskete heen, jaggete heen. Eyi. So tawi noon wonaa dogde o faandi heen, timmaani hitaande tawo nde o aski, nde o hirsi walla o yeeyi, oɗo hankadi tesketaake. Eyi, o askata ɗum, taw wonaa dogde o faandi heen. Te timmaani hitaande tawo. Eyi. Eyi, so tawi ɗo kadi dammuwol koko maayi walla koko majji, ko adii nde jaggoowo arde, kono timmi hitaande ɗo, taw joomum welsindaaki, ɗo tesketaake. Eyi, ɗo o askata ɗum. Eyi, taw wonaa kanko welsindi haa majji. Eyi, walla koko wujja. Timmiino hitaande, kono jaggoowo araani taw. Ɗo, eywa, askal waɗɗaaki heen. Eyi. Eyi. So tawi noon kanko yaltinanta hoore makko, kanko yaltinanta hoore makko, alaa garoowo jaggude asakal. Hitaande nde timmi, o yaltinaani asakal. O welsindiima caggal muuɗum, haa woni lewru walla ko nanndi heen. Woodi ko majji heen, dammuwol majji. Walla jawdi makko woodi ko majji heen, walla woodi ko wujja. Walla hay woodi ko maayi heen, haa jooni asakal ngal ne waɗɗii mo, o yaltinan ɗum. Eyi. Ɗo, hay so ko asakal jawdi, eyi, joom kaalis en fof. So tawi a foti yaltinde, timmi, a yaltinaani, a welsindiima, haa boni, walla majji, walla a yani, aan commerçant o, heewɓe ine mbelsindo. Aɗa jogii ɗo ko timmi asakal, aɗa foti yaltinde asakal, a yaltinaani bitik ma. A woni haa caggal muuɗum bitik o yani, walla sumi, walla ko waawi wonde fof. Eywa, anndu ñamaande asakal nana e dow hoore ma de. Hay so tawi a natti jogaade, hay so a watti jaggude asakal, a limtaama e miskineeɓe hankadi, koye jaggooɓe njeyɗa. Anndu ñamaande miskineeɓe ine waɗɗi e dow ma. Eyi. So tawi a welsindaaki, eyi, ma en kaaloy ñaawoore muuɗum. So a welsindaaki, hitaande nde timmi, aɗa anndi yaltinde janngo, a suwaa yaltinde taw, ko ɗo jawdi ma ndi sumi, walla bitik ma yani, walla ko nanndi heen, walla wujja, ngujjeɗa, mbaɗeɗa baraake. Eywa, ɗo a yaltinta. Eyi, so tawi noon koko timmi, a yaltinaani, a welsindiima. Heewi neɗɗo cakkitiiɗo e nguurndam mum wonde miskiina, o maayi, o jaggira asakal. O wi kanko miskiino wonno wiya alaa, hitaande 2026, aɗa joginoo jawdi ko asakal waɗɗii heen, a askaani. Eyi, 2027 ari njanɗa. Eyi, caggal muɗum mbasɗa haa nguurɗa duuɓi 40 caggal mum, soko 30. Eywa, maayɗa. Ñamaande miskineeɓe ene waɗɗino e dow ma. Eyi, ɗum hankadi kala nde keɓɗa, ene waɗɗi njaltina. Eyi, aɗa yiya ɗo banndiraaɓe meɗen jogiiɗo jawdi haa heewi, jooɗo duuɓi 5, 6, duuɓi 10 askaani. Eyi, woɓɓe mbiyata, fulɓe woɓɓe banndiraaɓe am mbiyata, ko asakal ne nawta jawdi caggal, ndeysaan. Nde wonno seyɗaane so fellitii heɓindaade neɗɗo, sinkanan ɗum bone. Eyi, sinkanan ɗum bone. Moƴƴi ko seyɗaane bonnanamo ɗum hakkille makko. Ndaar tan asakal gaskoowo jawdi mum heewata, woɓɓe ko noon mbiyata. Wallahi ne heewa. Eyi, ne heewa. Te kala mo askata, hokka haɗa heɓata mo. Jawdi makko ndi o naftorta ko haw ma. Ko jawdi ndi heɓata mo, kono wonaa kanko heɓata jawdi ndi. Jawdi ndi fotnoo tampande mo, omo neemo heen, ko kanko tampanta jawdi ndi. Kala to ndi haarata ko toon o yahata, hay so mo heyɗa toon. Kala to ndi ɗomɗitta ko toon o yahata, hay so mo ɗomɗa toon. Kala to ndi wuurata bal, hay so mo ɗesa maayde toon, ko Alhaji Mamadou Seydou radiyallahu anhu wii ko, ko toon o ɗesata nawde jawdi. Hankadi ko kanko heɓete. Allah ko heɓani en ko, kanko tagi en, tagi jawdi ndi, tagani en fof. O wii o tagani en kala ko woni e dow leydi. Kanko anndi ko moƴƴi e meɗen, kanko anndi ko nafata en. No wiiri en ni, sen jiɗi foftude, mbaɗiren noon, poften to aduna, poften laakara. Sen tawi Laakara kadi yimɓe ɓe yo Allah faabo, joomum en lepte. Yo Allah daɗu, yo Allah hokku en waɗde yamiroore Allah, yo Allah hokku en askude jawdi ndi heewa kadi. Banndiraaɓe, ne wayno ko jogiɗen hojomaaji timmi, en kaɗan ɗo inchallah. Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo en ko faati e asakal remru inchallah. Wonno ko yewtere ngol l'islam, eɗen jaaɗanno to bannge caméraji to musidɗo meɗen Djiby Dieng, to bannge montage musidɗo meɗen Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.